puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi makko tedduɗo cuɓaɗo nelaɗo e men jettindo nelal mum haydara mankani en duwanima jinnaɓe men saabu mabɓe woni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambalɗon rendoji fulɓe so daneri foltima ɓaleri leelani buuɗal yurmede feera feeñay windere ɓattake men hande paaɗen ko leydi Sénégal to wiyete ɓundo e cuuɗi men to wiyete Thiacoro taw kadi woɗɗani dasilame ne tawe e Bandiagara koɗo men hande komo gowɗon nande sawtol mum e kala saaha gendiyanke hen banggue rutti kadi woni dawriyanke rutti kadi woni gando ko fate banggue leɗɗe nde tawne ɗen gandi e kala saaha yimɓe ne keewi yaɓande ɓundo ngam juuroyade fulaɓe saabu eɗen gandi pullo e leggal pullo e naggue so en kaali ko fate banggue loɗle ɗo woni ɗo kunori hunara naata e ladde yaada kadi e meelori ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke woni ceerno Mouhtar Ba calmina bandiraɓe ɓe ngan saga natanen yewtere men ko fate buuɗal yurmede e oɗo beete kecco hande mo gonɗen weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina ma wondude fedde heblo sukaɓe Afrique musidɓe e tedduɓe on calminama on juurama on jettama e dendagal ɗo ɓiɗɗo pullo wawi wonde e nder joglinayi ɗi kala mi salmini ɗum mi juurima ɗum mi yetti ɗum Aboulaye Sarr mi salminima guiɗo mi juurimama gendiyanke katanke mawɗo karallo dariɗo hande gam hirjino e to banggue ɓamtare rendo fulɓe mi salminima guiɗo mi salmini dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo mbawi tawede nder windere nde kala a jarama ceerno Mouhtar gorko mo Thiacoro woɗɗani dasilame ko wuuro Sebbe e kono ne kadi woɗɗani Bandiagara eɗen gandi Thiacoro ko wuuro nayyi ko wuuro fulaɓe andiraɓe lotle ko fate banggue leɗɗe daneje yewtere men hande fati koye gandal nde tawno kala altina eɗen keewi haalde gandal eɗen gandi kadi aɗa darni fedde heblo sukaɓe Afrique aɗa darni riwtude human binnago aɗa darni yoltude ndimagu e yogay gueɗe ngam ɓiɓɓe fulɓe mbaala feeñde ceerno Mouhtar haade men woɗɗoyde tawo amin jiiɗi andude fulaɓe holɗoɓe kodiri e nder leydi Sénégal e kotki mabɓe no wayi e holkoɓe ɓuuri herorade ko fate banggue jawdi e ko fate banggue gande alhamdulillahi rabbil alamina Ablaye Sarr mi salmitima lawol ɗimmol alhamdulillah rabbil alamina en jetti Allah no feewi nde mbawɗen yiidude ha mbawɗen kadi huccodirde mbawɗen kadi wostodirde to banggue haqqilantagal woni to banggue miijoji si tawi a namnima ceerno Mouhtar nde tawno taweteɗen koye hinde fulaɓe noon ina mbawi tawede to banggue ɓundu fulaɓe noon eko kettiɗiɗi ɓe mbawi tawede e nder leydi Sénégal eɗen mbawi wiide ɗum koye banggue uul e banggue ñaan eɗen mbawi wiide noon ñaninkoɓe e fulaɓe to wonɓe to banggue ulɓe ko kamɓe jiiti to banggue fulaɓe noon si en mbi ɗum fulaɓe tawra tan koto banggue fina tawa ɗum woni banggue leggal eɓe jaari to banggue longal eɓe jaari kadi to banggue jawdi daridi eɓe jaari kadi to banggue fina tawa to so tawi a namnima en to banggue fulaɓe eɗen mbawi wiide ɓe jaari koto banggue fina tawa ɗum woni to banggue leggal eyyi bisimilla a jarama ceerno Mouhtar Ba golle ma jooɗi peewi fulaɓe ne jaari to banggue leɗɗe ha tenti loodle ko fate banggue dañe ko fate banggue danayal jawdi daridi haade min nadde toon en ji kesamago natani en kene wona joni duuɓi 60 walla duuɓi 50 ko wiyete école aji taw kadi ko jangde franciyankore bette fulaɓe aɓe jogui école aji cuuɗi jangguirɗi ko wayno arabe français et anglais walla ala ɗum suwa taw yettade e nder fulaɓe
eyi alhamdulillahi rabbil alamina. Sara so tawi a namnima kesamago ngo ganduɗa hande kewgu ngo eɗen mbawi wiide fulaɓe ene tawe to on fanno. hay si tawi noon woni en tinani taw ɗo e maɓɓe kamɓe fedde fulaɓe walla kamɓe fulaɓe ɓe ɗo mbaɗi ndendindigal mumen tan mahi cuuɗi ko banɗata ko cuuɗi ganduɗa ko jangde arab jangguete hen walla to banggue fina tawa banggue laamu kam eɗen mbawi wiide hande eɓe jeeya e yimɓe hande ɓurɓe wawde janggude toon e diwan Tambacounda. saabu min kaldo e maɗo miɗa jogui badiraɓe ganduɗa ndi goni hande ko université kadi jaadi kadi koto banggue karallagal towgal. hay ɗon ɗe to banggue yoga e guure men hande ɗe jogui sukaɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe fulɓe fulaɓe kadi wonɓe hande université so tawi programme ko wayno meeting ngaji gaari walla to banggue programme to laamu ari e ɗen ɗon guure ko kamɓe kettata hen eɓe naati hande hay so tawi woni noon to so duttitima caggal eɓe ɗeci ruttitade to banggue caggal to banggue jangde école nde saabu wuuro amen wiyetego Dasila amen go min pijji e mabɓe ɗo ɓe jibina ɗo ɓen hande sukaɓe ɓe min pijjunoɓe foof hande goni ko jangguinoɓe goni ko directeur uji goni ko fannuji goɗɗi. heddi noon min joguima nimsa jibinɗo hen fof hande watti jangguinde par ce que wuuro ngo Dasila amen ego jogui kala façon école ego jogui wadde hande minen wuuro amen ɗo tan ma won hedde 150 cukalel ko woni toon hande école nini min ɗo gonmi ɗo miɗo jogui sukaɓe ganduɗa wonɓe galle am ganduɗa tawa ko yawtinaɓe to banggue Tamba janggude toon gam hankadi diwti to banggue guure amen dowri to batti yaade to banggue Tamba gam ɓeydoyde jangde mumen eɗen mbawi wiide alhamdulillah rabbil alamina ene yaari yesso to on ɗon fanno. ceerno Mouhtar ɗo hen laaɓi ene laaɓi tigui oɗo saaha on naati e jangde nde kono eɗen gandi fulaɓe ene keewi nayyi beetoɗo saaha mo gonɗen e nder falde Tambacounda beetene jogui fedde taw kadi ko fedde darniɓe ko fate banggue gaynaka walla ko fati e yurnitade ko fate banggue ɗeɗo dabeje walla so tawi leyɗele mo nde oɗo saaha wayani no ketta keddiɗe ni e kala saaha leyɗele ene ñaame taw ñamata ɗum ko laamuji ni yeeye woɗɓe walla ala o saaha mo gonɗen. eyi Sar so tawi a namnima beele fedde nan toon darinde gam haɓanade to banggue gaynaka walla haɓanade to banggue leyɗele ɗe naneten yoga e nokkuji kepteteɗi tawa en ciwa dañde nden fedde toon tawa ko toon nde jibina nden fedde tawa siwa saabu hanki tan mboɗo haalda ɗum e musidɗo amen goto mbimi ɗum yooɓe paam ɗeɗo pelle coseteɗe ko ni ɗe ɗesi waade no leyɗele men hande mbasiri jangguirde ɗemɗe nenije mabɓe ni saabu en keewi nande leydi foof jindi ɓamtade ruttoto ko e jangguinde ɗemgal neniyal muɗum. mbimi min mi teskima e nder diwan mo Tambacounda wona to banggue dawriyankagal ngal wona to banggue pelle ɗe ganduɗa ko ɓamtoje to banggue ndema walla gaynaka si tawi eɗen ɓeta to banggue ko ruttiti caggal eɗen mbawi wiide Tamba ene wawi jeeyede hen holko woni sababu mum. pelle nan godi toon kono pelle ɗe wona ɗon ɗe cinca ko yimɓe jananɓe tan gaari mbaɗi hen calɗi mumen wadde ɗin calɗi ɗi mbawata wurde nde tawno ko to aɗoto wurde nden noon hadde toon yotte wurde ha wooda ko heeɓi ruttoyo yaha e calɗi ɗi firti taw ala ko woodi toon. mi haɓanima ɗum mbimi il faut ɓiɓɓe diwan Tambacounda ɓe daro to fannuji ɗi kala ɓe daro to banggue politique to ɓe daro ɓe tiiɗa ɓe kirdina ɓe mbawa ɓamtude nokku o ɓe daro to banggue pelle gaynaka ɓe gurna ɗen ɗon pelle ɓe mbawa yoltude to banggue gaynaka ɓe mbaɗa pelle kadi to banggue ndema ɓe mbawa si won tawi woni noon fedde foof wonde toon ko goɗɗo addata pour ha mbawen yaade yeeto ɗum ko hunde sattude min hande gandam ko ɗum woni ko kaɓatomi toon en mbawa wiide fedde nan toon hay goto wawa wiide fedde nane diwan Tamba tawa ko ɓiɗɗo Tambanajo walla ɓiɗɗo diwan Tamba tafi nden fedde daranide ene habtano to banggue gaynaka walla to banggue ndema si wona yoga e pelle joni hay ɗen pelle ne ene jogui caɗele to banggue ɗen pelle gaddanoɗe toon. Abdoulaye Sarr tawa ko ɗum ɗon woni noon combat am. ceerno Mouhtar gorko mo Thiacoro amin gandi Thiacoro ko wuuro fulaɓe andirago jawdi ndar yindi e saabu so tawi buuɗal yurmede fandima mudde eɗen jiiya ko dabeje pilti wuuro ngo ha waɗi feggere dabeje ɗe ne joni en nani kadi daral ngal Dar Jolof ene nanna kala alet ngaalu yongu no feewi beete onon ne to monto oɗon jogui dare mawɗe ɗe ganduɗa taw ko aynaɓe joomen dabeje pottarɗo hen daña ngaaluji wooda ko pirti wooda ko mbaɗi gam soynade hokkere so ari beele mbawa dandude ɗo dabeje beete ɗum ne toon walla ala toon. eyyi aɗa andi Abdoulaye Sarr kala nokku mbo jiiɗa dañi polgo e yoga fanno ko dental aynaɓe diwan Tambacounda ene manki rendude
yimɓe noon kala ɗo dendal ala polgu wawa heɓade ɗon mi yeehi Dara miɗa andi toon ko woni toon honorable député Adama Alaji Samba Daɗi noddi kam mi yeehi toon mi yii ɓiɓɓe fulɓe ko fottita ɗon ñalawma dimanche o mi yii ngalu naatowo ɗon si tawi a namnima est ce que ɗum nana Tamba ala toon saabu daral golngal toon ngal heɗen mbawi wiide noon hay so tawi koye juuɗe fulɓe daral ngal woni ne guila to banggue commerçant o e to banggue foof en jiyani tan fedde nde e nde waɗi comme no Dara waɗiri ni en par ce que en jiyani dental kala mo jiiɗa ko salndu mum walla banggue muɗum hetti en mbawa wiide ɗo fedde nan toon wande no hono Dara wayi ni ɗum enen en jiyani ɗum toon tene si woodi toon ni en tinat ɗo banggue Tamba e to banggue Sinthiou Malem e to banggue luumoji nde tawno eɗen gandi misira en foof wona luumoji Koccari en Sinthiou Malem e luumoji gonoji ɗin foof eɗen jeeya hen walla yimɓe men nan jowɗi en kala ko kewi toon heɗen tina fedde taw mbimami ala wande toon noon no hono Dara en mbayni firti ko aynaɓe ndentani firti aynaɓe ndentani a jarama Seydi Ba ɗo laaɓi labti so yimɓe ndentani mbawa hormede mbawa ittinede gueɗal en jii ko wayno Dara Djolof daabeji ne toon Linguére ha fayen ma Ferlo Raneru ha fayen ma e toon to Diawɓe woni wuuro Mango ha jimtugo e guure Fulaɓe kala oɗo saaha joni mo gonɗen en jii leydi Sénégal ko wayno so tawi maggal tubari nde tawno hande ko hunde ɓurde wattede haqqille en jii yimɓe ne jalta leydi Sénégal gam faggoyade daabeje caggal leydi Sénégal waɗi ɗum ko Sénégal ene ngakka daabeje walla ala e sa yirodiri kadi daabeje gonɗe toon to Falle Tambacounda e gonɗe toon to Dara Djolof holen ɗo haqqille ma ɓuuri rokkude keewal walla kamɓe foof tan poti walla keewal daabeje ngala ha Sénégal watta yaade faggoyade Mauritanie walla Guinée walla ha toon to leydi Mali eyyi Sar si tawi a namnima to banggue dañal diwan Tamba to banggue jawdi darindi walla to banggue Jolof eɗen mbawi wiide yoga e mawɓe men fulɓe waɗannoɓe to banggue sirluji nayyi ɗi ɗum koto men kettuno woni Bandiagara on waɗanno aladu ndu Allah yurmo yaafo o maayi wiyeteno ko Boyande sa so waɗaninoma aladu naggue gasa wona hitande duuɓi ɗi tata heeɓi hedde ujunere naggue o yehino ha o jogui ujunaje nayyi naggue eɗen mbawi wiide diwan Tamba ko diwan ɓurɗo wawde dañde naggue eɗen mbawi wiide ko kala ko ganduɗa e jawdi darindi ina wawi ina tawe toon saabu minen tan e nder wuuro amen go tan ma won caacoro ɗon ma won hedde ujunere walla ujunaji ɗi naggue nan ɗon mi haalani Bandiagara mi haalani Sinthiou Bo mi haalani Sarelaji mi haalani Junkore Gueɗa Wutu goto nan ɗon won tundu Tamba ndu fof kanko fawi junggo e naggue goto nan Junkore de mi haalani galleji keddi ɗi goto nan toon fawi tundu Tamba ndu fof hewde naggue mi haalani Mouhamadou Dialal en kono noon ɗum fofi wadde mo Abdoulaye Sarr keewal nayingal toon ko fof ko haɗi tan nokku o wawde yarude dendal ala toon kadi gaynaka ka kay manki waɗede organisé par ce que hunde ko ma jangge hunde ko ma witte hunde ko ma yimɓe ƴeewa holno waylori wona tan yo en gurwin nayi men tan eɗen keɓ jibina tan hitande fof ɗi piita tawa enen ko ɗon tan kaɗeten eɗen poti yawtude toon nayi na keewi kono golle ngala saabu ala ɗo aynaɓe ndenti mbaɗi isiŋaji ala ɗo aynaɓe ndenti mbaɗi hunde kala ɗo jiiɗa ɓe ndenti ko wonɓe caggal gam dañde koɓe ñamminiri nayyi ɗi jawdi nana heewi e nder leydi Sénégal kono noon nde wonno jawdi ndi gollaka organisé waɗaka ko ɗum tagui hitande fof cikkata e hunde ala toon kono jawdi nan Tamba nan e nder leydi Sénégal ko gollaka no foti gollirede ni mbete caɗele ɗe koye laamu ngu woni walla ala woni koye ɓesguji ɗi saabu en jiiɗo saaha mo gonɗen ma wi elle ko ɓeɗo hen wonɓe falde Tambacounda wiyeteɓe Fulaɓe ɓuuri wawde ɗannade e saabu seɗen teski toon to leydi Libye eɗen gandi aɓe keewi toon to Italie ha fayenma Espagne e toon to leydi France Europe teno aɓe jogui daabeji ha heewi teno yoga hen so ɗannima tawi toon ko aynaɓe tubakoɓe joguiɓe jawdi seeɗa mbete laamu ngu arata e moon wiyon ɗeɗo daabeji ɗen jogui ɗon e poɗɗon ko heblede mbawon dañde hen kosam mbawon dañde hen fromage mbawon dañde hen beurre mbawon wuurde hen mbete laamu ngu ne aray moon gam yidde andindon daabeji ɗe jara saabu ene woodi ministére kalfinaɗo ko fate banggue jawdi darindi woni Aminata Mbengue Ndiaye mbete omo ara tomon to gam andinde on golle makko walla yimɓe mabɓe walla ala kamɓe haydara ɓe gandina noon ten onon gala ɗen pelle e holɗon no mbawɗa laɓɓirande min ceerno Mouhtar Ba eyyi aɗa andi Abdoulaye Sarr heɗen keewi woytade kala e saaha to banggue laamu
aɗa andi laamu ni wayi tan no banque ni saɗa yiɗi ñamlade ko ma gadda fondation ma wada ko pawɗa ɓe jiiya ɓe ganda haɗa felliti liggade ɓe mbawa walludema e woti en pawtan gueɗe meɗen tan e laamu enen en foti miijade ƴeewen wonko poɗɗen fuɗɗade laamu ngu yiya ɗum wawa arde waɗa hen fodde muɗum kono si tawi woni en gogui juuɗe tan en mbi ko mabɓe gara tan ɓe balla en holno ɓe ballirta en par ce que ɓe ganda ɓe cikkata ko no fewiri ni ko noon tan fewiri Aminata Mbengue Ndiaye mbo mbiɗa hitande fof mbo ara toon Aminata Mbengue Ndiaye hitande fof ombo ara toon ombo yaha kadi ko ha to guure aynaɓe to par ce que ombo yaha wuuro wiyetego Dialali woni Mahamadou Dialali ombo yaha ha toon hitande fof ko heddi ko mbimami Sar kala no laamu wawiri darorande walla yimɓe ko mbawi haalde toon tan ka yimɓe disnodirta ndendani pewja ƴeewa holno mbawiri safrirde caɗele ɗe mbawata gasde ko wona ɗum ko to banggue mbiɗa diwan mbo Tamba walla Fulaɓe ɓe ko ɗanniyankoɓe kadi ɓe mboppi ko jawdi kono jangde ala yogga e mabɓe ɗo ko yeeyi nayi bamumen tan naati en ndiyam ɗam yeehi Italie walla yeehi Espagne jangde ala ɓe janggani wadde noon sa firti sa a janggani ɗo kala mbo janggani yiɗata ko ɗannade e tene noon ɓe gandano ko jangde nde walla witto ngo walla famde hunde ɓuranno wawde wallude neɗɗo o ɗo mbawɗa yaade fof mbawa tamtinade eɗen gandi kam ko hewɓe ɗannade kono kala mo jiiɗa ene yeehi toon ko yeeyinayi mon tan yeehi kadi yeehi toon woɓɓe tawi toon ko gaynaka mboppuno kaka kan tan woni ko tawi toon gaynaka kaɓe tawi toon ka teni ɓe jokkani jangde ɓe tawi toon aynaɓe tubakoɓe ene jogui nayyi seeɗa ene ɓira ha heewa dutton jeeyen tene kadi ɓe dañani haqqillaji wawde janggude ceerno Mouhtar namdal gongal pangal e maɗa eɗen gandi falde Tambacounda ko falde alɗude no feewi oɗo saaha mo gonɗen a dilla e dawrugol hol dawrugol ngol joguiɗa gam wawde artirde haqqillaji mabɓe haaɓe mbawa ruttade ɗe dabeje ɓe mbawa hakkindade ɓe mbawa dañde leydi ɓe mbawa dañde jangde ɓe mbawa dañde gurdam Seydi Ba bisimilla ma eyyi Seydi Sar nannimi min e dawrugol tan ko kiram gam yiide caɗele dawriyankagal gongal diwan Tamba aɗa andi on question miɗimo waɗede toon wiya leydi Sénégal yurnitama tawama e diwan mbo Ɓundu walla diwan mbo Tamba dawriyankagal muɗum ena yaari caggal kala laamiɗo toon yogga e mabɓe wona e nder Tamba jeeya koko mbimami nane ko nokku hay goto wawa ɓamtude nokku janano ko yimɓe nokku o tan mbawi darade ɓamta nokku o en min sa yimi naati dawriyankagal wonko takinatmi dawriyankagal Abdoulaye Sarr mi meeɗa yiide neɗɗo tan mo ganduɗa laamiɗo tawa laamu ngu ena waɗani gartam diwan Tambacounda tawa ko ɓiɗɗo Tambanajo mi yiyani tawa toon kalanmi koye radio aduna fof no hetti kam laamotoɓe toon fof sa yurnitima lasli mabɓe wona e Tamba ɓe jeeya Tamba to banggue gaynaka ka yahani ndema yahani toon jangde nde yahani toon yarani no foti yarude ni laamiɗo fof laamani ko hoore muɗum caɗele nan toon yimɓe nan toon jooɗi nayi mumen ngala ɗo ndewi lappi ngala fo remama guese ngari mbaɗi bloqué nayyi ko caɗele safretake yimɓe nan jooɗi toon ngala kayitaji hay so jiiɗi ɗaɓɓude kayitaji ne pour ndewa ɗo poti rewde ɗo ngala joni noon mi yi ko yimɓe janam ɓe garata tan ina kutoro yimɓe ɓe ena ndewna e mabɓe ina punta ɓe joguimi noon kiram gam tafde fedde wiyetede hayyoma pellital mouvement soutien makki 2019 gam yiide kadi mawɗo leydi o darde makko gam kiram nde tawno ari ko yiwi ko yo ɓiɓɓe leydi Sénégal yo nanggodir gam mbawde ɓamtude leydi ndi joguimi ɗam kiram noon wadde mouvement o gam finninde ɓiɓɓe diwan o yoɓe gimmo ɓe daro ɓe ndenda ɓe daro ɓe ɓamta nokku o ko ɗum ɗo woni ko nannimi e banggue dawriyankagal ngal gam rendude e mabɓe findinde ɓe ɓe mbawa famde somi jumani elle rowane a jokkodirino e jagorgal kalfinangal gueɗe nder leydi woni Abdoullahi Daouda Diallo oɗo saaha gonɗo jagorgal kalfinangal yangala gueɗe nder leydi Sénégal en jokkodirino ha ganduɗa o rokkima fodore ma o walle beele sukaɓe jibinaɓe e nder falde Tambacounda ɓe ngala kayitaji yoga hen keeɓa beete ɓe keeɓi walla ɓe keeɓani beete ngal ballal kanko ngal ɗon jagorgal Abdoulaye Daouda Diallo o waɗino ɗum walla o waɗano eyyi Sar hadde mi yettoyade to Abdoulaye Daouda Diallo nde tawno hunde fof waɗi ɗo rewrete nde pellinmi wadde mouvement o hadde mi wadde mouvement o hayyo pellital nde pellinmi wadde hayyo pellital gaddimi yiwodirde taw ko ministre de la justice woni Sidiki Kaba nden o siwa ittede ministre de la justice nden kanko gaddimi yiidude mbimi ɗum min de mi ari won caɗele ɗe jiimi e nder diwan Tambacounda miɗo yiiɗi wallude mawɗo leydi miɗo yiiɗi wallude makko an mawɗo leydi o joƴƴini ɗo wi ko an wonani ɗo yimɓe
kono ya andu ɓiɓɓe diwan Tambacounda ngala ko potta wawde wallude mawɗo leydi walla wallude ma ɓay toon kan hetti e banggue kayitaji ɗi miɗo yiiɗi ndendendare so tawi kayitaji mbawi heɓade kono noon no gandirɗa to dawriyankagal caɗele kirameje ko kaldunomi e Sidiki o bureau makko ko foof ɗum waɗaka nden noon jaami jilloyimi Mamadou Oumar Sall conseiller président jiidumi makko même chose jiidumi e directeur aslem woni Mamadou Kassé ala lamɗo gonɗo diwan e nder Tambacounda woni maire amen Mamballalo mbomi yiidani hollude ɗum ɗeɗo caɗele kono kala mbo kalanɗa ɗeɗo caɗele rumtotoɗe rewata hen wadde noon pellinmi noon ngam ƴewde solution noon nde pellinmi ƴewde ndeɗo feere noon Allah waɗi ballal Allah e jokkodiral am e yimɓe wonɓe Dakar yimɓe mawɗo leydo ɓe jokkodirmi e Abdoulaye Daouda Diallo o waɗi hen juuɗe makko mbanmi bureau ngo nde darnomi bureau ngo ha kempinmi kanko Abdoulaye Daouda Diallo e ballal Habib Sidi Ali ɓe noddimi jaami Dakar ha l'intérieur joddimi Abdoulaye Daouda Diallo nde joddimi e makko o namni kam holko jiɗɗa aɗa andi kañ miskino si ari e lamɗo ministre l'intérieur si namama ko jiɗɗa Abdoulaye Sarr passeport diplomatique nan ɗon visa yaade Amérique nan ɗon kono noon mbimi ɗum ko goƴa mbo goytaninomi Sidiki Kaba o ko on woni mbo goytantomami ɗo diwan Tamba ala kayitaji mbimi haysi ko mawɗo leydi o joɗodimi kalnanmi ɗum taw ko kaɗo goƴa saabu haysi wona to banggue laamu won banggue wodde ne neɗɗo no foti dañde kayit par ce que ala kayit a wawa yaade a wawa tirade a wawa wadde haydara hewɓe nanɗo si nedde kaali ko inde goɗɗo mbaɗoyta wadde ɗum ɗo ko mbimi min jinmi ko wallede kala ballom yo wallam o heɓɓidi kanko Abdoulaye Daouda Diallo o hetti kam no fewi o kalɗa ɗo ko gonga o wi ɗum ɗo ko Sidiki jogui programme mum kam fonno topitade ɗum ni kanko Abdoulaye Daouda Diallo wi o wi kono no mami wat fodde am programme mo mannomi Podor mami waɗane on ojan foore nden noon o yamiri Habib Sidi Alami yo mbaɗnam roquette aji nden mi wawa yaade toon mi windita chaque commune ma o wat hen ballal mum nden noon woni min mbaynodiri ɗon ɓo yamirimi gonmi e on ɗon campagne mbindumi dossier ji ɗi o wino yoɗi binde ɗi fof min e BMS e maire amen liggodiɗen golle ha min bindi en ma won hedde ujunnaje 6,7 ko fawi kayit mbenmi ɗum foof e nder enveloppe aji neldumi kanko Abdoulaye Daouda Diallo nana bureau makko hay ɗeɗo balɗe tan ɓe noddi kam pour arde wadde ɗum walide ko ɗo woni ɗo golle ɗe jarata a jarama ceerno Mouhtar golle ma jooɗi peewi musidɓe tedduɓe oɗon gandi ɗum ɗo henna ko hunde wande fayida ko dariɗo taw kadi ko pullo gaynako dariɗo darani fina tawa rutti kadi woni gando leɗɗe ko fate banggue lodle rutti kadi woni dawriyanke gam darade e yeehi ha joddi e jagorgal kalfinagal gueɗe nder leydi ko wi ko ne woodi hebde passeport diplomatique nan ɗon rokkede galle nan ɗon rokkede auto nan ɗon rokkede fo nan ɗon kono wi ala e yiddam ko nder diwanam kala yo heb kayitaji ɗum weeɓani ceerno Mouhtar yo Allah wurne ko juuti namdal gongal faade e maɗa ko fate banggue gande leɗɗe ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke ɗo e Thiathiouro waɗɗani Dar Silame ene tawe Bandiagara min garta e moon joni min gooɓa kafe gulɗe seeɗa ɗo buuɗal yurmede feeñi feeri min ɗaldone Sada Ba gorko mo Kanele Kanreje waɗɗani bow joni so gueno haaji hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e siftinɗon eɗen tawe hande e Thiathiouro ene tawe nder falde Tambacounda e nder Fuladu e hoore mum eɗen gooɓa kosam eɗen laara daabeje ɗo buuɗal yurmede feeri feeñi e moni kala ɗo e barke jomgal buuɗal yurmede siftinden koɗo meɗen hande ko ceerno Mouhtar Ba gorko mo gowɗon heeɗade sawtol me kala saaha e jokli men pelle men dente men mo himme mum woni yo ɓiɓɓe fulɓe daro keɓa kayitaji yo janggu yo laaɓodirdeedi woto cuuɗodir haydara ha tendi ko fate gande e dawal men ɗimmal ceerno Mouhtar natorɗen koto banggue gande nane amin mbiɗo seeɗa gallaɗi hanki fulaɓe ne mbaɗanno beele jawɗele dañe eɗen gandi kadi hanki e lappol palol dande maayo neɗɗo so ɓandu mum haaɗi seeɗa wiye yah
to ɓundu lotoyɗa dekkeɗen gandi longal ko toon jeeya e ɓayde longal ko toon jeeya Allah rokki en fartange hande waddude en yewtere ɗo e Thiacoro eɗen laara leɗɗe ɗe amin jiiɗi andude gandal lotgal e leɗɗe lodle holno woniri e nder ɓundu e nder falde Tambacounda. Allah jarama Abdoulaye Sarr ha hande heɗen ɗo e weltare ɓiɓɓe fulɓe ando dina ma heblo sukaɓe Afrique en garti e dawal ɗimmal no mbiruɗa ni gam namnade en nde tawno enen kala heɗen gandi ɓundu ko mbo yahani toon woni kono kay mbo nanani toon ina famɗi kala mbo nanɗa haalta ko haala ɓundu noon wonko tagui haala ko banggue gandal wona banggue deftere woni toon ko leggal tan woni toon wiyetake o neɗɗo ya ɓundu ena ɓeyditoroyo toon saria ala ɓeyditoroyo toon janggala Qur'an ala ɗum yahata koɗo banggue Fouta to eyyi hunde fof no Allah fecciri ɗum ɓundu noon waɗi ɓundunkoɓe ɓen ko banggue ɓenne ko liggotoɓe i waɗi hamanankoɓe ɓenne ko liggotoɓe i waɗi callinkoɓe ɓenne ko liggotoɓe ina waɗi fulaɓe ñaninkoɓe waɗi fulaɓe ol ɓenne ko liggotoɓe to banggue ɓundu ina heewi leƴƴol e to banggue fulɓe ganduɗa tawa kamɓene ko liggey tawa ko leggal ɓe jaari kamɓe kala koɓe fulɓe ɗum nana tawi e nder ɓundu kono noon dorcin mo ganduɗa ɗum ɗo kam saɗa yiiɗi hebde haqiqa ɓe jaafo walla laaɓanede reedu tan ko fulaɓe jiidata wonno kamɓe siɓe pelliti rokkudema tan ɓe dokkete ha laaɓa siɓe pelliti waɗandema tan ɓe mbaɗante ha laaɓa ɗum aduna o fof no andi ɗum ko pulajo tan jiidata e nder ñalawma goto walla e nder waktu goto itta gandal mum rokkuma tawa gandal ngal ko a ponnoɗo yobde maggal walla ka ponnoɗo ɗannanade gandal ngal ɗum ko fulaɓe tan Allah rokki on ɗon kadi alhamdulillah rabbil alamina fulaɓe eɓe nunɗirano gandal nde tawno ɓe liggortono kono ɓe tawruno mamiraɓe mabɓe hankine saabu hanki nde cuuɗi fulaɓe suudu fof wonko andira kala haaju mo mbawɗa addude si tawi a andiraka ndun on ɗon haaju ma a rokke ɗo jahata. A jarama Seydi Ba gorko mo Thiacoro gandal nanɗo hen mboɗo andi min hande mami loota ha ɓandum ndu ɓaya beele mboɗo ɓaya ceerno Mouhtar Ba minen to amen to ene waɗi lootoɓe ene waɗi windoɓe ene waɗi jubboɓe kono hanki moni kala en wiyatno yaato galle karen ko moccoɓe yaato galle karen ko fottoɓe yaato galle karen ko windoɓe kono hande moni kala wiyata ko wawi saare mum tawi wiyata kene wawi ko gadda fof ene wawi beeti ɗum gasi to moon walla ha joni heddi to moon ceerno Mouhtar Ba bisimilla maɗa. eyyi aɗa andi Ablaye si tawi a namnima beele ko wonno hanki ko ene heddi ha hande eɗen mbawi wiide ɗum haysi ɗum e heddine koko woɗɗi gasde saabu holɗum jamanu o addi hande ko jamanu nunɗal natti wadde nunɗal noon si natti wadde tan hankkadi ala ko neɗɗo ronki wadde hande pour gara e neɗɗo tan haɗa andi tigui de o haaju mo ganduɗa mo gadduɗa o ko ceerno Moctar wawi walla ko Abdoulaye Sarr wawi mbo mbiya e neɗɗo yo yaa toon ko hunde sattude saabu a huñƴatde kalis mbo addi o par ce que ardata ko auto walla aɗa andi o ko député walla ko ministre ɗo ko saɗede hande e banggue kala noon wona to banggue fulaɓe tan ha hande wonɗo ɗum heddi kono noon e ɗum metti saabu min hande pour almudo ara e am mi yawtino mbo Abdoulaye Sarr tawar ko hunde sattude e kono ɗum foof e wade mum Abdoulaye Sarr eɗen mbawi wiide e ɗum heddi saabu ha hande minen waɗi cuuɗi tan ɗi ganduɗa ɓeɗo ko dartude tan ko banggue jawdi daridi ɓeɗo dartude koto banggue laamu ɓeɗo dartude koto banggue ɗannugal ɓeɗo dartude koto banggue ndema ɓeɗo dartude koto banggue uddide haqqillaji yimɓe hono yimɓe janggude en walla yimɓe laamade wayno jimde en eko wayno ɗen ɗon gueɗe on ɗon fannu ha hande ene heddi to banggue diwan mo Tambacounda. A jarama ceerno Mouhtar Ba musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Buuɗal Yurmede e jokli windere kala e siftinde on hande eɗen tawe ɗo henna e falde Tambacounda noon eɗen gandi waɗɗani Mali waɗɗani la Guinée waɗɗani ni hay Casamance Gambie waɗɗani kadi Bakel jehen ha to Mauritanie e Buuɗal Yurmede so tawi feeri feeñini en hande e nder Tambacounda e sikkela ceerno Mouhtar amin jiiɗi cifonɗa min bette haqiqa ne woodi leɗɗe neɗɗo looto tan yiiɗe walla looto daña jawdi walla looto daña nayyi e taw kadi koko woodi tigui rigui. eyyi aɗa andi Sarr gandal ene woodi
neɗɗo yo wi anda walla wasa hawrude e ganduɗo walla wasa hawrude e nunɗuɗo kono gandal haqiqa ina woodi kadi taw wona ngal tirkas taw ko gandal gongal neɗɗo si wima gandal woodani o hawrani e ganduɗo walla o anda ko firti gandal ni heddi to banggue leggal heewano tirkas leggal heewano fenade ha hande ni ko yimɓe liggotoɓe ɓe wutte ɓornaɗo e banggue jiyaɗo fo wiya komi gando leggal miɗo andi leggal ko ɓe gaddi caɗele yoga e yimɓe leɗɗe hankadi ha matti wiyede gandal woodani kono minen ha hande miɗen jogui yimɓe neɗɗo lamɗo suusa memdema si memima a yettima e mabɓe tan a holluɓe tan mbiyaɓe ko ɗo tan neɗɗo fiimi ko gandal ngara joni ala hay mbeewa ala hay mbeewa de woɓɓe guiton jiiɗa lodde joguiɗo ni ɓe jiiɗi ko lodde mbo ala haydara ala hay mbeewa walla ko koltiɗini joguiɗa walla ko bel gotel ɓe nanga ɓandu ma ndu ɓe lonma pelɗe ganduɗa taw ko pelɗe dañal nde yata hitande gadeteɗa waɗane taw ko halfinede nayyi gadeɗa ko halfinede wadde longal ma fuɗɗi jaabede walla lootiɗa ala hay mbuuɗu gadeteɗa ko halfinede kalis ɗum hankadi ko ɗo woni peñƴi jawdi nana ara e juuɗe maɗa walla ngara a sellani walla ngara haɗa foɗodire to banggue laamu walla aɗa foɗodire to banggue guesa walla aɗa foɗodire to banggue aɗa wadde to banggue ñawore mbaɗaneɗa piɓel tawa ala no guel foti piɓel tawa ala no guel foti Allah waɗa hen sutura e kadi yo yimɓe gandu Ablaye Sarr hanki ko takanno yimɓeɓe ena jaaha ena jabane ko fimde ena wonno fimde ina wonno to almudo jahowo o fimde ina wonno to kanko liggotoɗo ceernajo hanki gandi Ablaye Sarr andirano tan ko ina mocca koyɗe muusaɗɗe ceerno Maktal koyɗe mum nana muusa jogui fimde nde immorto to galle mum ko si yettima to Abdoulaye Sarr tan si o mocci ɗum tan koyɗe ɗe nana ɓuuɓa ko nden fimde joguimo Abdoulaye Sarr ina andi ina jogui ko wawi moccirdem si mocciri kam tan koyɗam nde na ɓuuɓa ayi ko ɗo Allah sog ɗo tan ɗo Allah jaabinanno hande noon ko sikkim sakkam mami sellu mi sellata mami dañ mi dañata neɗɗo noon si woni oɗo kaya mbeya ala ko neɗɗo wawi waɗandema ha ɗum jaabine ko fimde ala e serenɓe ɓe gonɗinani koɓe mbatta ko sikkim sakkam jabotago an almudo haɗa yaaha aɗa wiya mi sellan mi sellata wonata ɗon hankkadi ko ɓernde nde woni jaɓani Abdoulaye Sarr kono gandal haqiqa ina woodi ceerno Mouhtar Ba gorko mo Thiacoro gandal ne woodi teni kadi leggal ala funti leggal ala mi waɗi hiila leggal woodi komi itti mi jangtimi inde gueno mi tottima a yi saabu min pawi hen guita men won wiyaɓe ko yaruɓe to banggue Qouranil Karim saha kala ne garay moon to ɓunduto gam lootade so jeehi daña ɓutte garta e saha kala molto garay moon te ne gandi ko mbatton ko wona hunde haɗande lekki ko Allah jeeyi kam jeeyi ko inde mum woni ɗon funni mawni onon ni guittuɗon nafɗon bettoɗon jogui jokkodiral hakkude moon e sernaɓe yaruɓe to banggue bindi ɓe jokkodiral ne hakkude moon ha kala saha oɗon joddo oɗon jewtida e taw kadi moni kala e moon ne yiito goɗɗo walla soɓe gaara moon tan ɓe cuuɗoto ononne oɗon jeehamo oɗon cuuɗo walla ala yeyi Ablaye Sarr ɗo noon a addi ɗo haala de taki mbimi addi haala Ablaye Sarr eɗen mbawi wiide ni ko addi caɗele e banggue leɗɗe ɗe fof ko kamɓe sernaɓe wiyaɓe ko jangguɓe to banggue bindi saabu ɓe gartan ɓe tawi ko yimɓe jogui ko fof ɓe gaari ɓe karmini ɗum ha laaɓi mi meeɗa joɗodde ceerno si wona ceerno gando noon walla pindo andi neɗɗo no anda tawa finani neɗɗo no wiye andi tawa anda kono e maɓɓe ene yoga e maɓɓe ko kamɓe bonni yoga e golle ɗen joguinoɗen de kono fulɓe ala ko galano to banggue fannu leggal nafoya e kadi ujunere e maɓɓe baɗowo hen ziyara yo jiɗɗo jododirde président yo jiɗɗo yo rewɓe lootu ɗum yo koye amen tan mogguinto ara wiya min wallu min loote nangue toon kadi nawe ladde loote jalnguite ha ɓandu ndu laaɓa yaha noon nangga lamɓe woppuma an loɗɗo ɗum ɗo ɗon tawa ala hay ko ñamɗa rutto kadi yaha wiya ɗum ɗo ena harmi si neɗɗo noon si tawi woni a namnima est ce que kamɓe anduɓe ɓe e minen min meeɗa joɗot min meeɗa joɗot somin joɗodi kadi min kaɓat saabu ɓe mbiyata min komin jogui ko moƴƴani ɓe gara suunde kono ɓe mbiyata ko legg moƴƴani woti jeehe wileɓe kadi ɓe ƴetti konngol ngol Ablaye Sarr ɗon miɗo yinno yimɓe kala ɗon woti ɓe ƴettu gandal
gandol leggal ɓe mbadda ɗum e mbilewu ɓe mbaɗi tan kala liggotoɗo leggal ko bilejo oɗo mbaɗa yaade sorto e wileɓe beele wonko ɓe mbawi so ɓe mbawno ɓe mbaɗana ko e mumen ayi ɓe tonguiɗo no kewɗa wiide ɓe teppiɗo neɗɗo kay ala ko wawi neɗɗo kay si tawi wonko wawi kay maytano ñawata wasata wumata wadde firti kala ko jiiɗa ina woodi wonɗo Allah rewni ɗum woodiri ɗon Allah no wawno tellinde enen foof no wawno wadde hunde fof o rokka goto fof e meɗen fof ɗo woni ɗo kono noon o wi ka ya dimbin sababu minen ne arɗe komin mbatta ko ala hen fof ko lundi to banggue l'islam saabu ala dewo hen lekki ala hen disotoɗo lekki ala disnotoɗo seyɗani ala disnotoɗo legga hay goto ko mi diisi Allah tan mi diisi annabijo Allah mi gati walla mbiya salali Mouhammadou mi sikki innude Allah kam e Mouhammadou kam e mi sikki kam neɗɗo wawa wiide ɗum ko sirku walla hunde nde moƴƴani kadi to banggue leggal ittoyde ɗum hunde fof jogui teddugal lekki ki garɗa tawɗa ena awa woni ɗon duuɓi hedde ujunere walla temedere wonko reniki wona yettoɗan marɓoɗa e makki walla wona noon hunde fof jogui no ardante teddugal par ce que lekki ko renaki Allah reniki yo ko ya hutorki noon ko ya hutorki ki waɗira ɗon kono noon e jogui no gardata e makki ko ɓe mbiyata to ko haɗa nawa goro en ga aɗa nawa e yogga e amen ala fof pandoriɗo toon bonande ala fof pandoriɗo toon lekki ki wonko ki wawi waɗandema ɗum ala e amen guittiroyowo lekki wondema no lekki ki jaabinta ko mbatta ko ala hunde fof ne ene jogui no janguira eno wittira eno janginiraɗa ko ni poɗɗa waɗirde ni poɗɗa ittirde e nde ɗo ñalade oɗo foti undeki ko ni poɗɗi waɗirde ni ɗum ne ko teddugal kono wona fandorade hen wondema no kam ɗum ɗo tan takata ha ɗum wooda ko ɗum ɗo woni ɗo jalngitorami walla ko o woni Allah o mbilewu somi faami ko ñengi walla wadde gueɗe ɗe pewani kono leggal ko hunde janggande hunde wonde ɗum waɗi sa ruttima e Qur'anil Karim ma tawde Allah ne haali toon leɗɗe tamoroje nan toon leɗɗe pomuji nan toon dene nan toon gawri nan toon foof nan toon ha wayno leydi e teni foof koko nafata yimɓe ceerno Mouhtar Ba ɗo laaɓi labtimi beltima amin jogui kulhuli noon e gandal fulɓe saabu e kala saaha amin nana onon joom leɗɗe ɓe oɗon jaaha wuuro wiyetego Touba saabu tawton toon ko jolfuɓe amin tini kadi aɓe looto e moon lodle ɓutti mbete ko kamɓe ɓuuri teddinde leɗɗe ɗe e fulɓe ɓe walla onon nawi on toon ko jawɗele ɗe walla ko kamɓe ɓuuri fottudon e par rapport e leñol fulɓe ngol e holno mbawɗa jibtirande min hen seeɗa no fotiri gala eyyi sa si tawi a namnima ɗum ko kamɓe ɓuuri jabde amen kamɓe eɓe gomi eɓe jaaɓi kadi min hikka komi tawtoroyaka maggal ko e ɗum musimi min hitande fof miɗo ya maggal min kaldo e mawo kadi ɗo battemi ɗo mi meeɗa ala fof pullo meɗɗo wadde on galle won anduɓe ɗum eɓe gara miɗen jaaha ko kamɓe ɓuuri nangude amen ɓuuri teddinde amen ɓuuri gomde kadi komin mbaɗata ko kala nden neɗɗo e amen dañi oto walla dañi million ko jolforoki ɗum walla tubako walla capato kono wona pullo enen ko sikkitare nde ala ko gomɗen ala ko jaɓeten ala ko gonɗinɗen kala ko gonɗinɗen koko maayi walla koko ɓocciti en e nder men en gustodirat en jaɓata neɗɗo haysi feeñi ɗo ko andi foof ɓayi tan ko ɗo jibina ɗo mawni en jawanmo tan tan mbiyeten o wawa andude en jaɓata o wawa andu ala o ɓuura andude amen ɗo tongotoɗen pour neɗɗo ara e men ina jogui pellital ina jogui yidde heewani e men kamɓe noon siɓe gari ɓe jaɓat tan siɓe gari tan ɓe garat foof jiiya jolfo ƴettuma nawma Dakar walla nawma Touba wonma e galle haysi ina naata suudu ndu ko seeset natirta yetto ɓorta laafam walla dicco kala ko joguiɗa e moƴƴere a waɗanat ɗum enen noon ko sa rokkiɗo neɗɗo lekki tawa anda tigui yiyata saabu haalaka haalata ka walla no ɓernde nde jirata ina ñawiri ni a anda tigui ala ko mbawɗa waɗande oɗon nabu neɗɗo ko ma goma hunde wadde heɗen mbawi wiide tonggol ko kamɓe ɓuuri gonɗinde enen ko mbaɗeten ko tene wona min tan kadi yimɓe fof jiɗi ko jotodirde e jolfuɓe tene si tawi leñol ngol ruttitaki Abdoulaye Sarr ngol iwani no ngol wayni ɓe dañata neɗɗo bawɗo ittude ɓe haqiqa rokkaɓe tene gandal ngal yahata koto mabɓe ɓe loote ɓe ñawde ɓe laamo en ɓe keeda to kala to foti heedete honno ko kamɓe gomi a jarama ceerno Mouhtar en paami tigui rigui saabu ko kulhuli ɗi joguiɗen tigui rigui mbo jokkodiri e hewɓe joguiɓe leɗɗe kono kala hen ɓe jiiɗa ɓuuri tigui rigui wawde jokkodirde koye tubakoɓe ceerno Mouhtar min ɗaccuma jara kasmaɗo lowol joni joni inchallah mbason woɗɗude
iftinde on ɗo woni soraw so tawi noon soraw yimama eɗen goni e cacoro sikki ala miccuɗen ɓayre nde tawno imrowol gaysi ko ɓayɗo kanko hewno wiide e kala saaha serani ɓiɓɓe rewɓe arabeɓe yodɓe ne noddami e faade e mumen ndentimiɓe kono wona hulde reedu walakin hasaratu rida kulmi ko halkade ceerno Mouhtar ɓayre holno mbawɗa sifonorade min ɓayre no wayata e neɗɗo leggal ɓayre tigui rigui eyi a jarama Abdoulaye Sarr aɗa andi woodi ɓalli tan ɗi ganduɗa ɓen Allah addatɓe tan koɓe welɓe ƴiƴam ɓen Allah addatɓe tan ƴiƴam mabɓe no welitaɓe lootaki woodi yimɓe noon ɓe ganduɗa fulɓe ha tengti fulaɓe joguino tindinoje si tawi joom suudu ma jibini hadde o yarde ndiyam ngulɗam wonko foti adade so adori ɗum o muynine ɓiɗɗo o wonta mettuɗo ƴiƴam wonta ko belɗo ƴiƴam kadi o metta nangude hay si o woni neɗɗo cofɗo to banggue mbaadi o heewi tan ko wiyede paade ha kaari ara ɗum ko sirlu gila nde tiggoyel ngel jibina ko ɓenni ɗum ko ene yaha ha ɓooya tiggoyel ngel e ngel loote gila ko ngel cukalel caggal ndi ngel fuka ngel loccite ngel loote waɗi leɗɗe ɗe ngel lootete ngel immodo noon ngel mawnira noon heewa ko ɗum woni ko jiyata gando naata galle tan yiya ngel ɓinguel tawe ngel de ko ngel joom arsuke ko pewna ngel nde ngel jibinande ayi ɗum ene woodi ɓen ene mawnira noon woodi ɓalli goɗɗi kadi nanɗo ɗin ko mettuɗi tan ɗin lodde ɗi ko hunde sattude ceerno fof malaɗo wata hawrude e ɗin so hawre majjadande sa wone e kadi ceerno fof malaɗo kadi si ene loota yo loot gonduɗo e duwaw hay sa loodi ɓiɗɗo joguiɗo duwaw tan Allah rokkita wone kadi ɓayre ɗo jiita ɗo ko hunde wonde fayida won leɗɗe haɗa mema sa a lootima ɗe tan aɗa anda tigui a lootima leggal saabu won ko ganduɗa ene fota wawde arde ma hade ma lootade ma kanko lootoma o ganduɗo ko lootatama ko ma o hokkuma taguma seeje ma o wiye si tawi woni fuɗɗima jabade ma ko ɗum ɗo feeñata e ma walla ko ɗum ɗo arata e ma sa waɗide e ɓandu ma tan heewi kadi ko abbitade ma kadi kala nde ɓayre nangata neɗɗo rewɓe ko ma kucca e ma walla sukaɓe kucca e ma ni way tan tuma neɗɗo ɗaɓɓata ko watta ɗaɓɓata laamu ni kala nde jiiɗa cukalo no kaala haala neɗɗo tan andu on ko laamtoɗo a jarama ceerno Mouhtar musidɓe tedduɓe yewtere men ari ha ɗo henna ceerno Mouhtar min dokkuma tan konnguli dabɓi seeɗa wasiyama e konngol ma mbaynigu on saaha mbaynodiren saɗa yiiɗi kadi ɗaccude tonggode ma bandiraɓe jokkodiri e maɗa bisimilla maɗa eyyi Abdoulaye Sarr caggal nde jettuɗen Allah min jettete e darde ma e katantagal ma e fodde teddugal ngal joganiɗa ceerno Mouhtar saabu ko en nanodirannoɓe tan e WhatsApp uji ɗi heewiɗo nanodirɗa e mbo neɗɗo mbo ndenduɗa gollal gara e nder nokku jiiɗa yiide mbo donka walla jii'odira e makko o jogoye ma kiram kono gila wiyama mi naati ɗo ndi ɗo leydi Gabon ko teddugal manggal an e joom suudu ma e sukaɓe ma alhamdulillah rabbil alamina dimo ko teddugal tan heewi wardi ɗum wasuyam to banggue leñol ngol ko yongol nangodir Abdoulaye Sarr yongol wattu haqqillaji e yimɓe yoga e jaydiyankoɓe ɓe ena goya jamma e ñalawma enen haaloɓe ko en maayi yoɓe mbattu haqqille maɓɓe e yoga yimɓe dariɓe e yoga maɓɓe dariɓe si tawi woni hande ɗo leñol fulɓe yarata ɗo ha hande ko ɗo woni ɗo jareten eɗen poti ruttitade ƴewtido ɗen no jaretinni wadde noon firti wasu am tan e banggue leñol ngol ko yo yimɓeɓe nanggodiren yo ɓerɗe ɗe laabodir yo guittodir kumpa yo jokkodir yo gon haaldoɓe yo gon fewjitoɓe eyyi ɗum noon to banggue tonggode nde to banggue Sénégal numéro am téléphone mo Sénégal ko 00221 77 173 72 43 ɗo e leydi Gabon walla numéro meɗen WhatsApp o gasay wona anne haɗa wawi rokkiroɓe numéro am gonɗo e nder WhatsApp o gasay wona si tawi neɗɗo kadi yiiɗi jokkodirde am tan si jokkodiri ma tan ina wayno Abdoulaye Sarr jokkodiri e ceerno Mouhtar
hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa buuɗal yurmede so feeri feeñe windere moni kala naftoro koɗo min hannde wonno ko ceerno Mouhtar Ba gorko mo Thiacoro e taw kadi ko dawriyanke rutti kadi woni ganɗo kumpitiɗo ko fate banggue leɗɗe e rutti kadi woni joom darde ko wiyete gendiyanke dariɗo ene hirjina leñol faade ɓamtare ene duusira en hoddu ñuñoru ñañoru weltina fittando Sada Ba gorko mo Kanile Kanreje ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen musibam tedduɓe